musidɓe yeeɓiyankoɓe Pini TV eɗen dawdiɗo e bandiraɓe gonɗen ɗo hande koye ñalawma sunare kono kadi beele man yalta e sunare musidɗo men mawni men Yewel Sarr mo cuɓolel mo Fouta fof mo Sénégal fof no te joomum eɗen dawdiɗo e goto yimɓe to banggue hande aduna e dawrugol mo wonduno wurduno o yaaduno yidde saabi Allah woni hakkude mabɓe ɓe mayde serde ceerani Ibrahima Abou Guet oɗo jaaɗo hande ko konngol panta e bandiraɓe he ko adi foof a jarama ceerno Abou Diop min ko gandumi ma ko kanko andi kawem ko gandumi e arsunani ko kanko andi ɗo ko jiiɗa ɗo foof ko jokki ko sababu makko donc ko misal omo ñotono yimɓe foof ha yimɓe foof kawri goni gaccugol gotol ɗum woni Yumaro Sarr kala mo memɗa paala ko Yero Oumar Sarr donc ko homme donc de relation ko homme également donc de tradition nde mbayri min haaldude to o sellani tigui rigui woni koye askinde hoore makko neɗɗo noon a wawi yidde goto taw yiiɗa hoorema Yero no yiiɗi hooremo tigui ne timmini hooremo mo yi foof o jaggat ko an e makko poti ha ɗum waɗi yimɓe fof paggitima e ceylal makko woni moƴƴere wotere Yero Oumar Sarr ko julɗo kala ɗo diine woni omo yiiɗi kanko noddi o jama kanko noddi oɗo jama kanko arto noddi imam o haali ala ko haali soɓe jaade e rendo Fouta kala ɗo waktu joni oyi ko yo yimɓe daaro juula min komi suka kanko wonɗo hecci kam kono kala ɗo garmi mo hokkam ɗon jaytigi firtinde Oumar Sarr o faggilno ko yimɓe a yiminan ɗo en Allah noon ne wonno wi ko yurmede nde woni ko yimɓe Yero Sarr o dañi hande ñalawma yurmede mboɗo jogui jikkito Allah ɗo woni ɗo omo fofti toon kala ko liggoto Allah hollimo ɗo en kala mo ganduɗa ari ko ɓernde lamde ay ñalawma no wayi mi wawa haalde haala makko ko ganduɗa ko so wonɗo ƴettome tan ɓerdam nde bokat kono Yero Oumar Sarr ɓerdam nde ne ɓuuɓe makko mi meeɗa yiide ñalawma mo waɗi ko metti e fedde min gonde sukaɓeɓe foof ne jaami makko o telli haw fate sukaɓeɓe o mawni haw teemi makko donc on neɗɗo wiyete vraiment komo Allah fewni Yero ko Allah fewni ɗum o wayno wayni ɗum noon mboɗo yetta bandiraɓe arɓe foof moni fof ari ko hoore mum addani sababu ardi ko hoore mum par ce que won ko rewɓe Yero Sarr ardi kadi yiide bandum mo ganduɗa Yero Sarr waddi ɗumen donc noon vraiment mbiyetan ñalawma o ñalawma Yero Sarr o yimen jogui makko yakar ko ligguino ko foof yimɓeɓe jii Allah jarama min jagoto noon ko enen foof yen jokkodir no jokkodiren mbawa naftara ko foti naftare ko ɗum no mbiyannomi hen Allah jarama jarama caggal Ibrahima Abou Guet on keɗima ko haali eɗen dawdiɗo e ceerno Souleymani Déme sa wi ceerno Souleymani Déme noon a wiyat Mamadou Bassirou Sall mbiya Bocar Ndiaye mbiya dental mabɓe ngal Yero jaaɗo ko Yero yimɓe foof kadi ko musidɗo mabɓe momin koolima mo gandumi gaga enɗam jiidigal hakkude amen e makko ko ceeɗagal makko e dental ngal ceerno Souleymani Allah waɗi nde ɗo haajande hol seeɗantagal panta e bandiraɓe e Yewel Sarr hande mo ganduɗa ene yalti aduna ɗo e galle ma bismillahi irrahmani irrahim assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun allahumma ighfir lahu warhamhu wa ja'al al-jannata qirahu wa qararahu wa ma'wahu mustaqarrahu allahumma askinu fi ala illiyin bi jiwari sayyidil mursalin enenne allahumma ighfir lana warhamna idha sirna ila ma saru ilayhi Yero yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum machallah Yero ko Yero yimɓe foof Yero ko Yero Sénégal foof ko Yero Foutankoɓe foof machallah Allah waɗi gandodiral e musidagal e cehilagal woni hakkude men e makko eyyi dental ngal foof noon par ce que Yero ko goto e dental ngal taw ko sababu musidɗo makko ceerno Mamadou Bassirou Sall mo ganduɗa omo yiɗiri ɗum saabi Allah ne yiɗirimo saabi Allah no ceerno Mamadou Bassirou wawi wonde Kaolack najo ni ene wawi wonde Madina najo ni ene yeehi ha esnodira toon kono fodde yidde mboy e ceerno Mamadou Bassirou kanko ƴetti ɗum o nawi ɗum to Serigne Hadi Niass pour tan gandodira pour jottodira pour ko wawi ko mawni wawa kewde hen kadi no yiɗirno ni Allah waɗiri noon Allah waɗi hakkude mabɓe Allah mawnini ɗum machallah ko moƴƴi ko waɗi fayida jibina hen eyi Yero ko neɗɗo moƴƴo tigui rigui hay ko Yero rafa ko yejjitta ñande yo ñande yiɗat ko haaldede téléphone ñande yo ñande
ma haalda ceerno Mamadou Bassirou ñande yo ñande ko ma nodda goto e amen namnoɗo dental ngal to hoto ceerno woni holno wayi machallah yo Allah yurmo mbo yafamo kono neɗɗo fuutankoɓe fof nde woni salle de vente nde sa yeehi toon kala haajo o humtat nde woni e nder Pikine nde omo golla ko gollata ko haaju fof mo ganduɗa toon yero humtat ɗum yero kala ko jogui ko onon fof ndendi kala ko jogui ko yimɓe fof jeeyi ko noon wurdi ɗo ko noon wurdi ha yettiɗo ha haade heeɓi ɗo daari ɗen ɗo hannde ko Allah woni jurmotoɗo yaafo yo Allah yurmo bo yaafombo yo Allah haɗum aljanna aduna ko noon ɗi fof eɗen mbiya inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna en jarama ɗo gorko cubballo moƴƴo mo hono mum ala kadi Fuuta fof yarama saabu ɗum yeroyel sal kam so tawi haalama tan wiyete ko yeroyel mo fuutankoɓe fof wona mo cubalel tan ɗum noon min dariɗo kaalowo ɗo ko président d'honneur e nder fedde subalɓe ala fof ko gollanaki cubalagal ala ko gollanaki fuutankagal ɗum noon no wayno hande ko suno kono noon kadi so tawi en jii ñalawma o tan ma haqqillaji men deeƴ ganden kam eɗen jogui jorto moƴƴo ko liggotono ko so tawi o yoɓama ɗum ɗon tan no wayno alhamdulillahi rabbil alamin ala fof ɓe kawrani ɗo e ɓiɓɓe fuutankoɓe e jolfuɓe leegal ngal e hoore mum e jama e hoore mum koɓe cette makko ko tan yoni ɗum noon eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna kalanomi noon koye inde fedde subalɓe fof dagana noon ha Bakel yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah rokku men no muñireɗen ko heddi kone kadi ɓesgugone kadi yo Allah fawan men hen junggom bija e seydil wujjot jaalal manggal yeehi neɗɗo moƴƴo yeehi neɗɗo julɗo yeehi jiɗɗo bandu men kala ko yi bandu men jiyat kala ko dañi bandu men dañat ngari e dañe tan woni jigu yero gila noon nde woni France o wari salde wanta ala fof ko yero waɗani fuutankoɓe fedde subalɓe noon no wimani o woni président kanko président koye mawɓe kadi ardinaɓe fedde subalɓe kanko jeeya kanko yerowo kala ko keewi fedde subalɓe walla kala ko fedde subalɓe kewni jungo makko ne hen ɗum noon en mbiyata tan yo Allah rummo yaafomo yo Allah harnumo aljanna ɗum naata no ɓuuram ɗo yaltude yo barke makko heddo heddi kadi en ɓoy sakataɓe ɗum andi a jarama Nabou andi ko mbaɗɗa ɗo ko mbaɗanɗa ko cubalagal mbaɗanɗa ko fuutankagal mbaɗanɗa kadi ko leñol leƴƴi ɗi fof ne tawno so wonano hono ni hande yeero so yaari ni tan ƴettaba ɗo nama Fuuta yeehi ala fof mo wan ɓe ganduɗa tinani ɗum ɗo hande so yeehi ko wayno kono mbaɗɗa ko mbaɗɗa way kono taggeni hande mbaɗɗa ande min jettani min jettuma kala ko keewe leñol ngol ala bujobo ka dariɗo annen Allah jarama koye fedde subalɓe jeeɗa hande kadi ko en ari fof o jeetama ɗum ɗon noon min jetti Allah kono min jettuma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe seeɗaɓe caggal yettode e juude rasul sallallahu alaihi wasallam eyyi haaldata e moon ɗon ko min Djiby Sy jeeyaɗo to Madina Gounass eyyi eɗen kalɗo haala ganduɗa e wirnagol ganduɗa sehil men cuballo Yero Oumar Moussa Sarr gorko cuballo ganduɗa mo guurdaɗo duuɓi 56 komin gandiri faade hande kono ala ko min gandiri mo sowona moƴƴere e yajde e kala kadi ko dañi o rende bandigen o rende fuutankoɓe galle makko galle julɓe galle are ndendi kala ko dañi o rende bandigen o rende sehilaɓe makko o rende enɗam makko eyyi Yero Oumar Moussa ko jaalal leñol mawgal yeehi ɗo henna so tawi a yi hande tagore renduɗo en andata ko jaalal leñol goto hen fof won fodde mawde nde rewi hakkude mabɓe eyyi ɗum noon ko wasde juulade ngal ko yo Allah yurmo yaafomo yo Allah yurmo yaafomo yo Allah yurmo yaafomo duwono fayi makko fof mo duwono ɓesgu makko fof mo duwono fayi makko fof duwono ɓesgu makko fof yero ko moƴƴo yero ko jaajɗo yero ko ñameteɗo yero ko jarateɗo yero rokki ganduɗa e gaɗa waɗi dewle ɗe rokki dépense uji ɗi ala ko waɗani e moƴƴere makko e gurdam makko yo Allah moƴƴanmo toon yo Allah ɓuɓanmo yo Allah rokki juɗde balɗe ɗo ko waɗi ko enen ñaago musidɗo noon yo Allah yurmomo yaafomo harnomo aljanna o Yoro gila e Pakka Lambaye sappo e ɗiɗi taxi par kikiɗe fof jippintuɗo e galle makko omo ñammina omo yarna o Yoro jaaba ha jeyirba kala ɓiɗɗo fuutanke ɗo woni omo andi ɗum o Yoro fuutankoɓe pop ɗo tuggute Bakel ha heeɓi Ndar Yoro ne jogui mum gueɗal o Yoro mo haɓata o Yoro mo mettinta o Yoro mo sikkitta ko hay goto amen ñaago Allah e nelaɗum Labat Mamadou Birane en ndewiɗo heeɓe ndewiɗo kono kanko ko waɗi ko koye fodde makko amen jetta Allah e nelaɗum amen jetta département Podor amen jetta Fuuta subalɓe ɓe pop amen duwonoɓe amen ñaagoɓe yaafuya oɗo Yoro ñalawma oɗo hande mbo waɗi anani omo ɗaminino ɗum saka o feera sikkirade hoore makko o feera sikkirade sehil makko o feera sikkirade gondigal makko
ko wattidi hen ko caggal nde premier ministre yahata ɗo en kanko Ibrahima Abou Guet nde ɓe tertima ɓe jeeyi ha Podor ɓe garti ko galle amen jum ɗon ɓe mbaɗi ha weeti ñen hen mata mbayri momo yiide Yoro Sarr e fijirde mum Yoro Sarr e jaleede mum Yoro Sarr e moƴƴere mum Yoro Sarr anan mi kala ko min jiidunomo ko mayde serdiɓe amen ñaago Allah e nelaɗo mo Fuutankoɓe ɓe no yooɓe tinno ɓe ganda koye Fuutankagal ɓurani ko Yoro en jogui ko ɓurani ko Lobban Mamadou Biya en jogui ko ɓurani ko Aboubacry Kane en jogui ko ɓurani ko Ibrahima Mamadou en ko joguino ko ɓurani ko Oumar Wele en joguino ko ɓurani ko Diallo Samba en joguino ko ɓurani ko Bocar Seck en joguino ko ha hande koko yahata yoɓe Fuutankoɓe yooɓe tinno e koye mabɓe ɓe tinnodira e koye mabɓe ɓe jiiɗe koye mabɓe ɓe jiiɗe bandiɓe en ko yahata ko koko yahata ko artata ko koko artata ko kono yooɓe tinno ɓe daro sukaɓe Fuutankoɓe tinnoɗe daroɗe oto kuule oto kerse daroɗe liggoɗon daroɗon ko leydi jeeɗon koye département o jeeɗon kono Yoro Sarr yo Allah yurmomo yafomo harnaba aljanna. Assalamu aleykum bandiraɓe. Yero ken jogui tiye dowledi ko min woni premier kam mbeɗa andi mi yecci duuɓi tati o fijoyi gallamen tan o artimi o wi makko mi dañi maccuɗo o wi ha o tugguinen faat joni Allah waɗimi ha o ñalamande Yero ko moƴƴo Yero ko paggoroɗo Yero ittan neɗɗo wadduma e neɗɗo mbeɗa jogui yimɓe temedere e leydi e joni koye waddi mumen galle makko mbiyete rewɓe ɓe wonde ɓe ala hen mo yetti o haaldi tawana ummi koye dandam rewɓe tan ɓe o jogui ɓe fof ɗum yetti Allah kadi wonko yummakko retinomi o rewi ɗum yummakko wino Hamma Niass kalima Allah Yero e Samba wona mawni ko akka ko kilifa makko Allah kadi wurti woɗi ɗum so Yero yitti jawdum layya fay ko golfa to wona toon ha arta yiiɗa arta ko mbami haalde Yero ko Abou ne heewi feewi min Yero fof kala ko Yero waɗe dow leydi alhamdulillahi hande Aadi Niass ɓiyumo ari ɗo joni Cheikh Ba joni ummi ɗo hande sukaɓe amen nan mawan nogas no Amérique dey sababu ko Yero e yam ndewe carne Aadi nayi ɗum ɓi ko hande joni ummi ɗo emin jettana Allah no feewi komin jiiɗi haalde Yero ko min mbawa haalde Yero ko moƴƴo ko pagguiɗo yimɓe fof min noon minen jiiɗi wuuro woto jiiɗi galle goto min garɗo e leydi he ko hande tan jiimi hande ko Yero ko mi meeɗa gila beele omo arti waɗa refule o arti ɗo 80 faade jooɗi mi meeɗa walde hay galle goto tan galle makko mbeɗa jogui galleji miñamen ɗo ha heewi soko noon galle Yero mbalen ko wiyede ko Yero ko moƴƴo a wawa neɗɗo wawa ɗon diwde Yero ko sehil aduna o foof neɗɗo fof mo jiiɗa ɗon daari wonko meeɗi wadde e muɗum moƴƴere wadda e muɗum ɗum noon min ñagotomo tan ko yo Allah yurmo yafomo haarum aljanna emin noon duwono aduna o foof min ndi o Fuutankoɓe foof Sénégal foof min duwono ɗumen to kanko wiyannomin ɓe jeyam fof mbeɗa jogui min jatigue e Sénégal te ɗum holliri on jii ko woni ɗo ko e yimɓe ɗum noon yo Allah yurmo yafomo haarum aljanna eyyi ko min beltima noon par ce que so tawi a yi a dañi ko wayne a yi bande en fof gaari ɗum ɗum ɗon ko maale moƴƴere ɗum ɗon Abou Samba Diop en mbasi moƴƴo en mbasi jokko endam en mbasi jurumdero Hammadi Jeeba oɗon aduna fof no duwono kono sehilaɓe min gandi ɗum Fuuta fof no andi sehilagal hakkude moɗon neɗɗo fof kadi mo andi hande Kaolack ko an jeeyi sababu ɗum noon Allah jarama eyyi jarama oɗo jaaɗo noon ko neɗɗo moƴƴo yeehi ko Fuuta fof perdi wona cubalel tan neɗɗo jaaƴo te Yero hono mum ala nduwonomo tan ndu yaltindu yo ɓuranmo ndu naati ndu yo Allah fewnu yahoɓe jaha e jaam garta e jaam min beltima ko neɗɗo moƴƴo noon jaaren ko leader jaaƴo wona haaside neɗɗo moƴƴo min ko gandumi joni e Yero ko ɓattimomi presque ma won 35 ans walla 36 ans mais Yero ko neɗɗo moƴƴo Yero ko neɗɗo moƴƴo ko jaaƴo min perdi ko cubalel fof perdi ko laaw fof perdi ko Fuuta fof perdi e min duwonomo caggal makko to finniri ɓesgu ko neɗɗo moƴƴo jontaɗo danan yeehi bawɗo jamano kadi yeehi neɗɗo moƴƴo yeehi e ko duwawu tan han kadi heddi hen min duwonomo tan mi woppa kadi konngol ngol Aliou ɓuuri wawde haalde haala ceerno Aliou ko ɓeyta a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim caggal yettude Allah e julde rasulu bil haqq no woodi ko hono no ɓe mbini tan ko yidde wadde témoignage e mawniraɗo jaaɗo hande o
eɗen ñaganomo Allah yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna yaafo mayɓe julɓe fof rewoɓe Allah jokkoɓe en ɗam so tawi ko gonga so tawi ko seedantagal neɗɗo kam wiyetake hono mum ala ko hono Allah woni ko ala ko neɗɗo o wiyete ko hono mum weeɓani hono Yero Sarr weeɓani eywa ɗum kam hande yoni finde nde e jamanu denduɗo ɗo ko neɗɗo moƴƴo jokkowo en ɗam jiɗɗo bandumen machallah hay goto o famɗinani neɗɗo fof mo yi omo jogui mum teddungal machallah kadi ko haaju fof mo wawi dañde omo yiye hen ɗum noon ɗum ɗo tan yoni finde mum ko hawri ɗo ko eywa neɗɗo noon kala ko dañi aduna kam hokki hoore mum ɗum ɗo ko golle ɗe o gollani hoore makko eywa ɗum noon eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna yaafo mayɓe julɓe fof rewoɓe Allah jokkoɓe noon ɓooyen sakkanademo e duwanademo hono ha bada ala kono ha ɓooyenan ɗon enen heddiɓe ɓooyen ɗo ɓooyen sakkanade ɓe duwanade kamɓe e mayɓe julɓe fof bandiraɓe fof ndendi duttama ɗo duwaw machallah yo Allah yurmo yaafo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim a jarama wat Aliou Diallo Oumar Samba tenowo konngol ma e ñalawma Yero Sarr Yero Sarr sona Allah yurmo yaafomo yalla harnumo aljanna yo toon no fottirmo Yero Sarr sona ko moƴƴo ko joom yimɓe ɗum ɗo ñalawma holli ɗum tan jinnomi haalde hen assalamu aleykum wa rahmatullah nde yani ha joni yimɓe goppi haajuji mumen e hammuji mumen nde wonno ko jaaɗo o fotiri noon Allah addi en noon haa ɗo ɓe mbi yen battu hakkillaji duwowo rokke duwonoɗen mayɗo o duwonoɗen yahoɓe ɓe duwonoɗen heddiɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamin ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam وي والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم caggal nde jettuɗen Allah o wi caggal nde jettuɗen Allah juulɗen sallallahu taala alayhi wa sallam juulɗen e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam amin mbiya dental ngal kisal ummoringal to Allah o wi eɓe mbiya dental ngal kisal gummoringal to Allah yurmede ummorinde to Allah yurmede ummorinde to Allah barke ummoriɗe to Allah barke ummoriɗo to Allah yo wone amin wona e mon yo wone amen wona e mon ko ɗum woni salminagol islam o wi ko ɗum woni salminagol islam eɗen dutto eɗen mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un eɗen dutto enen fof eɗen ngal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kala nde nanɗa oɗon on aya o haala o wi kala nde nanɗa oɗon aya de yalte hunuko neɗɗo andu koko wayni waɗi o wi andude ko neɗɗo hooti e joomum ko waɗi ko noon o wi ko waɗi ko noon ko goto tan suusi ɗum wadde o wi ko goto tan suusi ɗum wadde ko goto tan wawi ɗum wadde goto kadi wawi ɗum wadde so waɗi kadi ha gasni o wi so tawi goto o waɗi ha gasni yimɓe dutto jetta ɗum o wi yimɓe dutto jetta ɗum woni subhanahu wa taala o wi woni Allah subhanahu wa taala kala bannoɗo Yero Oumar Sarr ko wayni o wi kala noon fittandu dari waɗi ni Yero Oumar Sarr ko wayni ma yiɗ hen yaltude ronka o wi ma yiɗ mayde de donka kono ko Allah tan waɗata ni o wi ko Allah tan gollata hono ni yimɓe jetta ɗum o wi yimɓe jetta ɗum ɗum noon enen fof en jetti Allah o wi ɗum noon enen fof en jetti Allah eɗen kaala tan seeɗa eɗen kaala noon seeɗa duttinen parole o o wi nawten sawtewol ngol e hoɓɓe men wonɓe ɗo ɓe e hoɓɓe men wonɓe ɗo tawtaraɓe ɓe kaale ɗumen ha yimɓe ɓe nana ha yimɓe ɓe nana so tawi noon o wayi kono imam Samba Diop o wayi kono imam Samba Diop ni o wattano ko feewi ɗum oto kaali ɗum o wi ɗum de cuure ɗum mbason haalde o leliɗo ɗo noon o wi oɗo leliɗo ɗo noon Allah dandimo e ɗum o wi Allah dandimo e ɗum onon goni bandiraɓe makko onon de goni bandiraɓe makko enen goni bandiraɓe makko Allah ko enen goni bandiraɓe makko kono ko ɗuɓɓinen minen o hoddi kono noon ko minen de o hoddi komin gandi ko e makko e moƴƴere koɓe gande makko e moƴƴere min mbawa ɗum haaldude o wi ɓe mbawa ɗum haaldude te kala komin gande makko kala komin gande makko oɗon gande makko oɗon gande makko ko daɗi ɗum ɗum noon ko ganduɗen koye makko e moƴƴere o wi ko ganduɗen e makko e moƴƴere
ko yonani yonani yo Allah ɓeydu yo Allah ɓeydu ken ganda ko o wi ko tawi en ganda ko so tawi no woodi so tawi ina woodi yo Allah yurmo yaafo yo Allah yurmo mo yaafomo yahoɓe ɓe o wi yahoɓe ɓe Allah fawɓe laawol jam yo Allah fawɓe laawol jam ɓe jottoyo e jam ɓe jettoyo e jam ɓe birnamo e jam ɓe birnamo e jam kala koɓe duwi jomiraɗo jaɓanen o wi yo Allah jaɓanen lomtiɓe ɗo ɓe o wi lomtiɓe ga ɓe gonana en ɗo ɓe gonana en ɗo ha garten tawen ɓe ɗo garten tawen ɓe ɗo ɗum noon ɓiɓɓe seeremɓe men inan ɗo ɓiɓɓe seeremɓe men nan ɗo kamɓe ne tottenɓe o wi kamɓe ne dokkelɓe gueɗal maɓɓe en uddiddamal ngal tan en uddiddamal ngal tan ko heddi ko noon en goppiriɓe ko heddi ko noon ɓiɓɓe seernaɓe ɓe goppiraɓe haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh o wi ceernajo o haali haala ka haalaaɓi imam Diop o wi bandiraɓe o wi enen de en gandi ko moƴƴere nafata o wi bawɗo fo yo moƴƴu gila no wuuri o wi enen fof en gandi moƴƴere ko nafata o wi kanko e hoore makko o andi moƴƴere ko nafata o wi sabu noon luural ala maayɗo ina nana so wuurɓe kaali o wi nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi hitaande aba jaali en mbara o wi o ari kanko nelaaɗo o tiime maɓɓe o wi onon de ɓe timmiɓe o wi ko jiiduna ɗen boni o wi nelalam ngal on jaɓani ha heeɓiɗo o wi seydina aliyu wimo o wi ya muhammadu rasulullah o wi aɗa haalda e mayɓe o wi ɓeeɗo ɓuri wawde nande e enen wuurɓe ɓe o wi ɗo woni ɗo hande ɗo lelna e oto ɗo o wi kanko de o nani ko kalten ko o wi kono noon bawɗo e men fof gueɗe tati tiiɗa hen goo hula Allah o wi yo hula Allah ko suuɗi e ko feeñi neɗɗo fof ina andi hoore mum o wi kala bawɗo fof hula Allah ko suuɗi e ko feeñi o wi so ɗum ɓenni bawɗo fof jokka enɗam mum bawɗo fof jokka enɗam mum so ɗum ɓenni bawɗo fof moƴƴana yimɓe fof julɓe e heferɓe o wi o sunu hande o wi ko Sénégal fof suni kadi ko laaw fof suni laaw fof dilli o wi cubalel fof dilli subalo fof dilli galle sarɓe fof dilli o wi teede ko kanko tan goto o wi holko waɗi noon ko hulde Allah wona moƴƴo yo Allah moƴƴanmo toon o wi kala e men mo tatino yo yaaforomo sabu Allah gurdam ina sewi ko wattinto haalde koko adino haalde o wi ko kanko noon e onon fof bawɗo fof hula Allah bawɗo fof hula Allah ko suuɗi e ko feeñi o wi golla ko laaɓi ñaama ko laaɓi jaha ko laaɓi o wi ko ɗo tan battinte o wi kala noon ko neɗɗo nawori o wi ko ɗum tan tawat toon yo Allah yurmomo yaafomo o wi accon haqqe noon Allah jarama on jarama barakallahu fikum Allah jarama on jarama Baba Samba wi Allah jarama on jarama o wi yo Allah teddi noon min kam to min hooram andano ko ni min potire yimɓe o wi kanko hoore makko de o andano ko kanko ko kamɓe ko ni ɓe potire yimɓe ɓe o wi mi andano ko ni min potire yimɓe ɓe gila ɗum yani faade hande o wi gila ɗum yani faade hande woppi haajum goto fof woppi haajumum e hammu mum te hande darde julde goto fof ne andi no waye yimɓe ɓe o wi hande noon darde julde oɗon jaafo goto fof ne andi no waye yimɓe ɓe goto fof ne andi no waye yimɓe ɓe goto fof ne andi no waye yimɓe ɓe yero ko kalɗon ɗum fof ko goonga o wi kala ko kalɗon e yero ko goonga kala ko kalɗon e yero ko goonga o wi kala ko kalɗon e yero ko goonga neɗɗo haalata neɗɗo tan koko andi o wi neɗɗo noon wawi setta tan koko andi
settora koye neɗɗo ko anda o wi a settota koye neɗɗo ka anda ko kalɗon ko fof ko goonga o wi kala ko kalɗon e yero ko goonga min nehi yero o wi kanko nehi yero min nehi yero o wi kanko nehi yero 57 ha hande o wi 1957 hay oɗo kikiɗe hande min ceeri o wi ko hande de ɓe ceeri minen gondata fof o wi kamɓe gondata fof minen gondata fof kamɓe gondata hande min ceeri o wi ko hande noon ɓe ceeri ko kalɗon fof e makko ɓuɗa andi o wi kala ko mbawɗon haalde e makko omo andi kanko ɗum o tawi bam makko ko ɗum woni o wi o tawi ko bam makko no woni ɗum bam makko ko ɗum woni bam makko ko ɗum woni bam makko ko ɗum woni o wi bam makko ko ɗum woni Allah jarama noon jarama Allah jarama on jarama yo Allah winda noon baraji yo Allah winda noon baraji so windi kadi hoto momtu o wi so Allah winni hoto momtu on jarama o wi on jarama min ñaagui duwaw o yeɓe ñaagui duwaw duwoɗen kala mo Allah wawni o wi kala mo Allah wawni talata o watte sadak inchallah wawi ara hawra hen ara hawra hen on jarama Allah jarama on jarama calmini bandiraɓe ɓe o wi en calmini bandiraɓe ɓe eɗen jafno mawniraɓe ɓe e babiraɓe ɓe eɗen jafno mawniraɓe ɓe e babiraɓe ɓe jonde nde darde nde fuɗɗima juutde seeɗa o wi darde nde fuɗɗima juutde seeɗa mi yaltuno seeɗa o wi ko jaltunoɗo seeɗa kono tan ko haala ko timmi yoni heeƴi ko siftinde tan seeɗa ko siftinde noon seeɗa hono ko ceerno Amadou Tidiani wi ko o wi ko ceerno Amadou Tidiani wi ko tinnoɗen e dewal men Allah o wi tinnoɗen noon e dewal men Allah goto fof o wi goto fof ko ɗo wattinta ko ɗo tan wattinta Allah wi o wi Allah wi limisli hada falyamalil amiluna enen fof ko ni mbayeten o wi enen fof de ko ni mbayeten enen fof ko ɗo battinten o wi enen fof ko ɗo battinten ko mbawɗa wadde fof noon kala ko mbawɗa wadde tinno e dewal ma Allah tinnode e dewal ma Allah tinnoɗa e jokkere ma enɗam tinnode e jokkere ma enɗam ko dewɗa Allah fof o wi kala ko dewɗa Allah fof sa jokkani enɗam o wi sa jokkani enɗam wonko keddoriɗa o wi wonko keddoriɗa sa jokki enɗam a rawani Allah wonko keddoriɗa emin cetto o wi eɓe ceetto e kawyero fodde seeɗa komin jiidirta noon koɓe jiidirta emin mbayno yiidirde no feewi noon kono nde min jiidiri fof kono noon kala nde ɓe jiidiri omo feññina almudagal makko e Eliman Mahmoudou min kala nde o yii kam o wi kala nde o yiimo o meeɗa wiidemo Oumar o wi o meeɗa wiidemo Oumar mi anda somo andi indam o wi o anda so tawi omo andi inde makko mi anda somo anda o wi o anda so anda kono kam omo andi kala nde o yii kam kala nde o yiimo o wiyata ko tanum Eliman Mahmoudou o wi ko tanum Eliman Mahmoudou omo fonki Eliman Mahmoudou no feewi ɗum emin mbawi seedade ɗum ɗon ɗum min jinno yettinde o wi ko ɗum de ɓe jinno yettinde yo Allah yurmomo yafomo yo Allah nannumo aljanna yo Allah nawmo to aljanna yo wi ya leytani قومي يعلمون بما غفر لي ربي هاني يمبم بلاتشمي أدنى بي إبه كمبيري كتومي غاية الجنة يو الله ولا مدوم دون سيرم بين جتين دواء فاتحة صلاة الفاتحة قل الله لا بسبو إيغو قل هو الله لا بسبو إيغو إنن بنجاهاني بي أوي إنن بنجاهاني بي نغونن دواو أوي نغونن دواو هاندي بنغارتي فوف بسم الله الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد الله أحد الله الصمد الله أحد الله الصمد الله أحد الله الصمد يا ربي ويا سيدي ويا آمين استجب دعاءنا ولا تخيب رجانا آمين ربي وفنا مسلمين وأحيانا مسلمين آمين ربي ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا آمين ربي ولا تحرمنا ما صلناك آمين ربي ولا تخيب رجانا عندك آمين ربي فاغفر لنا ولوالدينا آمين ولمن سبقنا بالإيمان آمين ربي نسألك العفو آمين والعافية آمين والستر آمين والصحة آمين والسعادة في الدارين آمين يا رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب آمين يا رب